Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Lacciri Hako to Ravenaye. Bandiraɓe saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande 17 lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboup Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguer Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗi toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko toon to Agnam Lidouɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗi e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko toon to Kobillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayiri peinture on jeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeyaɗo toon to wuro Dekhle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma jubbudi e lowdi Patam Lamiri programme o ko ni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirade lacciri ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko faɗa ko yettoto woni nden hirande lacciri haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma patam lam to doloyaɓe ko ɗin waktuji 13 joni toon to ngaari alli e to Sinthiou Mamadou Boubou ɗe gure woni ko e nder falde Goudiri bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe yonti jonde meɗen mawde kabruji e ɗemgal Pulaar ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen hono no kala alarba toon to galle lamorgo to batu jagorɗe daɗɗi e yesso tawtorede hoorejo leydi ndi kono ne kadi hoorejo jagorɗe Ousmane Sonko tawtoronoma gunɗon batu jagorɗe caggal nde o noddano kanko sarɗi en ko ceerno Alassane Sall toon to section de recherche ñalawma hanki o caggal nde o ummiti toon huccodiri e jaydiyankoɓe konguɗi makko ma en ketto ɗum e nder kabaruji ɗi taw firti haala makko ko Elage Abbas Sarr ko hendu wellitare ɗum woni ko heeɓi fomɓe toon to jeere ndi jum caggal nde ɓe ŋakkiro ɗo ɗen ɗon keblorde wayno noon ɗeɗon keblorde gasi ɓe keeɓi ɗen coktirɗe waɗama e juuɗe mabɓe ma en ketto hen Ablaye Ali Pam e micro musidɗo meɗen Seydou Mamadou Dia kabaruji caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli ko ɗum woni ko uddata jonde meɗen kabaruji ɗum ɗo e ko wona ɗum ɗo kala nena e nder kabaruji ɗi so tawi on cabbima joni piren pacciren jam ñalle moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pinde Radio sawtol ngol e ɗofoɗo Anne Mariste villa 92 S to karlagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddam Diop ɗo yesso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoroy ko yewti alhaali batu conseil des ministres bannoɗe ñalawma henki o toon to galle lamorgo to hono no kala alarba hoorejo leydi ndi ardima gunɗon batu jagorɗe ganduɗa kay toɓɓe kewɗe ƴettama hen kono noon kanko hoorejo leydi ndi watti nden ɗon toɓɓere ganduɗa kay ko yowiti on ɗon anniyama o jogui ɗum koko yowiti e wadde délocalisé ɗin ɗon feetuji national ene jeeya hen ɗum ganduɗa kay kañum woni fête indépendance ko ɗum jeeyi sababu kanko leydi wonde kay nden ɗon eɓɓore nde o jogui ngam wadde moderniser des infrastructures wonande on ɗon programme ganduɗa kay ko programme l'indépendance ngam tan feetuji ɗi ganduɗa kay kañum goni e feetuji indépendance ɗi wawa mawninede e nder dendagal wertago leydi ndi taw noon ɗum waɗata ko e ɗin ɗon chef lieu région ngaji ɗi woni tan ɗen ɗon gure ganduɗa kay kañumen goni gure lamorɗe palɗe ɗe kanko noon o yamiri ɗum ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗe o nde ummoto ko yiwiti on ɗon fannu beele ɗum ɗon
ɗon wawa latade e ko yuwiti e ndeɗo hitande fande arde woni tan hitande 2026 ko yuwiti nden ɗon eɓɓode ganduɗa kay kañum woni programme national de modernisation des infrastructures équipement comme woni ko wiyete ko le chef lieu région ko noon kadi ɗon anniya mo jogui ko yuwiti on ɗon fannu ɗum ɗon ko ngam wadde délocalisé on ɗon fête nationale indépendance nawɗum e nder diwanuji goɗɗi ɗi gonɗi e nder leydi ndi kanko horejo ndi o ɓeyditi hen erade horejo jagorde o nde rendinte hen dendagal ɓen ɓe ganduɗa kay kañumen goni moɗum mboɗi concerné moni kala wawa addude hen tufere muɗum beele ɗum ɗon wawa latade so tawi noon ɗum ɗon latima madu wonan gartam wonande kay économique leydi ndi ene jeeya eɗen ɗon toɓɓe ɗe ganduɗa kay yewtama ñalawma hanki o toon to galle lamorgo to horejo jagorɗo o Ousmane Sonko tawtarama gunɗon batu jagorɗe ñalawma hanki o ɗum ko caggal nde wonno e congé e caggal ɗum ɗon noon kanko horejo jagorɗo o arti eɗen ɗon eɓɓoje ganduɗa kay ko yuti e on ɗon politique mémorial mo ganduɗa kay laamu Sénégal ene jogui ɗum eko fayi arde cimtol Elhadj Abassar. Ousmane Sonko gardiɗo jagorɗe leydi Sénégal ɓamti golle caggal nde o dartini foftere makko fonnode gasde ñande 21 lewru jolal hitande ujunaji 2025 o tawtarama on conseil des ministres jubbinaɗo toon to galle lamorgo leydi Sénégal e gardugol hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o ɓami toon konngol kanko hoorejo jagorɗo o arti e nden kekkisal jeeyiji men ko wayno orientation du gouvernement en matière de politique mémorielle o siftiniri jagorɗe ɗe pelliti ɓamanode ngam hisnude jeeyiji men wadde valoriser patrimoine mémorial du Sénégal o holliti kadi wonde sanceji kewɗi ina e lawol ko wayno la maison des archives de la bibliothèque nationale e darnude bibliothèque uji e nder diwanuji ɗi ina hen mbo Thiaroye o ngam ruttude teddugal les tirailleurs sénégalais wadde toon centre goto taw ko janggateɗo bitteteɗo tarih jongo Thiaroye on tarih yo jangi kadi e nder école aji ɗi o arti e ñalawma teddiniranoɗo professeur Amadou Makhtar Mbow ñande 27 lewru octobre hitan ujunaji 2025 kanko jagorɗo o holliti kadi koko jojji miséji historique darne kam e situji mumen ko wayno Dekle Paté Badian toon to Paoskoto Yang Ndorna Fuladu kam e nder o tengtini darnugol on bibliothèque nationale e daranade ngendi mum kam e la musée des archives de la bibliothèque nationale. So en gummima on ɗon fannu en gartat e agenda mo horejo leydi ndi kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye o manni ummade ɗo te e lamborgo ngo Dakar e oɗo dimanche o yaɓana toon to ganduɗa kañum woni Luanda to ramorgo leydi Angola ɗum noon ko kam wadde participer e on ɗon 8e sommet woni tan ngol ɗon kolol jeetaɓiwol ko yewiti on ɗon sommet union africain e kam e union européenne mo ganduɗa kay ene jogori wadde oɗo dimanche paaɗo toon to Luanda to lamorgo leydi Angola kanko horejo leydi nden o habri on ɗon kabaru koye on ɗon conseil des ministres mo ganduɗa kay waɗino e ñalawma hanki o ɗum ɗon noon hawri tan ko nde union africaine kam e union européenne ngoni e mawninde ɗum ko wiyete ko duuɓi 25 anniversaire mo ganduɗa kay e partenariat nena hakkude ɗin ɗon organisation ngaji ɗiɗi. Vous écoutez Pindi Radio. So tawi en gummima on ɗon fanno kalen eko yuti alhaali e ñawoje omo ganduɗa ko kam woni ceerno Alassane Sall e ñalawma hanki o caggal nde o noddano toon to section de recherche ngam ko yuti alhaali on ɗon plainte mo wonno déposé contre X ɗum koko yuti alhaali Azer kam ko ceerno Alassane Sall caggal nde o yalti o huccindiri yi e jaydiyankoɓe ko ɗiɗo ko ngoni woni ko o suuti e yesso jaydiyankoɓe kettoɗen mo firti haala makko ko Elhadj Abassar. duma dugg nag ci secret d'instruction bi waaye ñoom mi natata e secret d'instruction kano noon kamɓe eɓe jogui ko ganduɗa enen en ngala jogade haqqille walla jogade yaqin wonde keɓe gandi ko enen en ganda ɗum te ɗo e lebbi seeɗa so tawi ɓe mbaɗi nebbiso no hannit ni ma dossier o labcar maɓe gandu 37 milliards mbo leydi Sénégal holɗo rewi hol ƴettuɓe yeddude ala en laaɓi cer kalis o natani tan e ko wiyete ko électrification rurale ɗum kam mbiɗa sikki
sikki mi haali ɗum mi halti ɗum kadi mi ɓamti ɗum laaɓi limti tawi ɓe mbaɗi ko foti ko wonde ɓe hattan ɓe jogui o ɓe noddi fotɓe noddede ɓe fof ma laaɓ ha wiya cer guilay ASER ARCOP ɓe ɗo saaha ndo ɗum sifatede ARCOP directeur national des assurances AOPAO PAO EPC AOPAO ɓen fof soɓe noddi ɗumen ɓe noddi banque centrale cer maɓe keɓ ɗum kam woni ko ganduɗen e alhaali o parce que nak mbir mi duñ ko bàyyee noonu wonno ko Ceerno Alassane Sall ko yewti on ɗon fan mo ganduɗa kay nana ha on ɗon plainte mo ganduɗa waɗino ɗum déposé contre X toon to pôle judiciaire financière ɗum koko yewti e haali ASER en keddota ha joni alhaali e ñawoje kalen e omo ganduɗa Serigne Oumar Mbaye woni ceernum omo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne caggal nde chambre d'accusation waɗi ordonné wonande kay yo o ɗaccite o waɗe placé sous contrôle judiciaire ene woni tan noon kanko Serigne mo ganduɗa kañum woni Oumar Mbaye mo ganduɗa kay haala muɗum ene arti eko yewti haali haala omo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne mo ganduɗa ine rewira walla ni ine tuuma koppareje leydi ndi Madiambal Diagne gonɗo oɗo saaha joni toon to leydi France kanko cudde Madiambal Diagne cuddide makko kam e sukaɓe makko kala nana e suudu dumbirdu ganduɗa kay pawa jungo guila ñande kanko Madiambal Diagne o yalti e lamako ngo Dakar gam yaɓande toon to leydi France ɗo tawate oɗo saaha kanko mo ganduɗa kañum woni Serigne Oumar Mbaye mo ganduɗa kay ene rewira association des malfaiteurs ɗum koko yewti haali on ɗon gorkaji mo ganduɗa kay Madiambal Diagne caggal nde chambre d'accusation financière yamiri yo o ɗaccite joni noon alhaali o arti e juuɗe parquet général o beele parquet général o ɗoftoto nden ɗon yamirore walla saloto men gartoy hen e kabaruji meɗen paaɗi gudditan hello cellal kalen eko yewti e on ɗon rafi e biyeteɗo Deng rafi on noon ko kañum woni ko teska toon to diwan mo Ziguinchor ɗum ko caggal nde direction régionale de la santé mo Ziguinchor kañum ɓayini on ɗon kabaru ɗum noon waɗi ko e alarba hanki o ɓe kolliti noon yimɓe 10 ene teska ene gondi on ɗon rafi neɗɗo goto hawri e leƴal e on ɗon rafi ɗum ko caggal yimɓe 10 e jeetato ɓe ganduɗa kay cellal ɓalli mumen yurnitanoma ko yewti on ɗon fonno hen 10 noon tawama ene gondi e on ɗon rafi mo ganduɗa kay ko rafi biyeteɗo Deng hollitama ni wonande kay on ɗon woni kawruɗo e leƴal woni on ɗon kawruɗo e leƴal on ɗon rafi on ɗon ko étudiant e jangannoɗo toon to Duɗal jaaɓi hattirde ɓe garti noon kamɓe harleɓe cellal ɓe soko erade e yimɓeɓe nde mbattorta kam e ɗoftoto ɗum ko ganduɗa kañum ɗen ɗon kuule biyaɗe gam wawa haɓade on ɗon rafi ko noon kadi mbala ko wiyete ko vaccination woni tan ñakku gam wawa dadde e on ɗon fannu yuɓɓinama to Kanel e subaka hande o ɗum ko ñalawma nebbiso ko yewti on ɗon rafi e biyeteɗo diabète kam e rafiji gonɗi comiɗi e nder muɗum ko ɗum ji sababu noon fedde wiyetede ASC Lawɓe yuɓɓinino on ɗon ñalawma gam wadde nebbiso e ɓesguli ɗi ko yewti e fannu cellal ɓalli mabɓe ha tengtinone on ɗon diabète ɗum noon waɗi ko e ballal ɓe ganduɗa kañumen goni gollotoɓe toon to poste de santé mo Kanel en keddoto hen goto e mabɓe hoyni torto ko inde Mamoudou Sow e ballal musidɗo meɗen Moussa Ly. Tension, hypertension artérielle, organisée par l'association sportive culturelle de l'ASC Lawɓe de Kanel. On a la première édition de finale tournoi du final Fair Play, organisé par l'ASC. On a organisé de soit subagande, voilà initiative, bientôt pour organiser un test de dépistage parce qu'il y a une tension entre les deux, surtout diabète parce que par rapport à gratuite wala dépistage pour voir andi to wonde bembe te activité o ma wat continuer chaque 3 mois ma wade continuer pour avoir des suivi wonde bembe ba wade distribution aussi des médicaments pour wonde bay tension be non ko dum wadira journaux wati ko activité ji ya ko na ay ci fo donc première édition rawondo parce que lega ngal ko ASC o dia yimbe babbe comme ko en media ko dum tay be badri activité wana sport mais ay bangé domaine santé o wa wana ter. Vous écoutez Pinde Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. Ngari alli ko wuro wongo e nder falde e Goudiri ton non
ɓe jaɓɓima kolol hitande ujunnaji 2025 heblo fedde andu diina ma taw noon waɗata gonɗon heblo ko ceerno Jalaluddin Ba ɓen jangguinoɓe jeeyaɓe e nden ɗon fedde tawi noon ko toɓɓe certuɗe lulde nde e joofiri ko refto ɓen almuɓe duɗal wuro ngo kamɓe finoɓe e gonɗon wuro ɓe kolliti weltare mabɓe sabu ɓe teskima ɓeydare mawde cimtol ɗaha Moussa Ba. nden lulde heblo fedde andu diine ma daɗɗunode e ngaari ali e nder falde Gudiri tawi koye gardagol ceerno Jalaluddin Ba joofi ñande alarba 19 lewru ndu nde joofiri ko reftoji ɓen almuɓe duɗal tawtegal e wuro ngo e yeeso ceernajo o Sada Baylo Sy hoorejo fedde nde. ngol ɗo woni kolol jeenaɓiyol eɗen mbadda ceerno Jalaluddin lulde hono ni ngam wallidde e sembinde e ɓeydude jangguinoɓeɓe eko yowiti eko janguete ko teskade hikka o kadi yimɓeɓe nortima ga fo e joñade e lobbinade haɗani jangguinoɓeɓe arde kadi ɓe mbaddi e ceerno o koɓe gowi wadde ɗum ko kadi eɗen jogui hen jikke ma wonko ɗum ɓeydi ma wonko ɗum nafi e on fannu ɗum wadde wodan tan ko yettude Allah e ɓeydade yettude Allah kadi e ñagade Allah subahanahu wa taala nde Allah ɓeydata hono ɗum ɗo kadi e kala saaha taw e ɗum wona hakkude men e ceerno. Gañaɗo Sow gonɗo sababu ngal duɗal e wuro ngo holdiri weltare mum timmude e nden lulde. Weltare nde nde jogui to nde fuɗɗi kono nde ala to nde hayɗi saabu jeydede ceerno Jalaluddin leydi tan ɗum ko fartange mawɗo saka noon o ara kadi ha e diwan o ara kadi ha e nder wuro to jeeyɗa o ara kadi ha e nokkuyel ma ɗum ko fartange mawɗo neɗɗo o namdetake so tawi o weltima kam ɗum ɓenni ɗon sinno ne wonno ko ɓuuri weltare ma en mbi en keeɓi ɗum kono Allah ne andi kadi Allah kadi ne andi en beltima sinno ko koyɗol wonno wiyata hande en jii. nden fedde andu diine ma darinde lang gam haɓade majjere e nder leydi Sénégal ine waɗa erango e rendo ngo. golle fedde andu diine ma nani ko janggude e jangguinde e heblude yimɓe fewde e lawol ɓamtare ko ɗum yarlitare noon ko enen foof ndendi yarlitare nde minen min jalti ƴiyam amen emin mbaɗa hen eɗen mbaɗa erango anduɓe leñol ngol toɓe mbawi wonde foof alɗuɓe leñol ngol toɓe mbawi wonde foof yoɓe gandu won sagataɓe dariɓe yarlitiɓe ene guitti ƴiyam mum foof ene dokki leñol ngol kono wonko ɓe cohli duusede to banggue gandal eɓe cohli duusede to banggue moyen. caggal nde heblo ngo joofi finoɓe wuro ngo kolliri weltare mabɓe e ngal duɗal tawetegal ɗo saabu ko ɓeydare mabɓe. ɗaha Moussa Ba baynetiɗo ngaari ali Pindi Radio. en keddoto ha joni toon to ngaari alli gon wuro noon haɓe guuri e caɗele limtinɗe ina jeeya e caɗele mabɓe ndiyam kam e laabi hani e masiŋaji gunoji ɓen rewɓe kolliti ina lori no feewi ko yowiti e den ɗon caɗele ha tengti noon e hebde ndiyam ɓe mbaɗi erango noon nde ɓe ballate ko ɓuuri yawde e yaccade haɓe mbawa hebde ndiyam timmuɗam. en kettoto hen biyeteɗo Aissata Samba Sow ko goto e rewɓe jeeyaɓe gonɗon wuro e ballal musidɗo meɗen ɗaha Moussa Ba. ndiyam ɗam ne sattir min no feewi kadi min ngala masiŋaji gunoji kadi min ngala ɗum ɗo laabi ɗi ne pewani moƴƴani kadi min jiiɗi wallede masiŋaji cokkoji ha e sardiŋeji fof min ngala kadi hôpital amen nen ɗo kadi kañum ne fewani kadi min jiiɗi wallede mati safrirde amen no woɗɗi koma min jaaɗo ha Gudiri ɗum fof min jiiɗi wallede. hol gurduɗon caɗele ndiyam ɗam mo boniri kay ay so min pini min gooɓi gooɓa ɓel kafe nde min garti fof ala sara min ñamata min ñarata koye boyli he min ñallata min ñalla horsitade taw min keɓata ndiyam minen kay min guerima min ñaagui hen ballal emin jiiɗi wallitede no feewi emin tampi kay no feewi de ko wona seeɗa emin jiiɗi wallede kay banggal ndiyam kay ha e machine ha e laabi fo emin jiiɗi wallede gati emin tappita sirte ma kay ay école amen kadi min jiiɗi wallitede hen min ñaagui hen ballal gati sukaɓe min ne jiiɗi janggude kono ɓe keɓani taw toɓe janggi emin jiiɗi wallede kadi toɓe janggi. en kalino e gardini kabaruji ɗi ɓen yeeyoɓe tawateɓe toon to jeere nde jum ko weltare jogui ɗum ko caggal nde ardiɓe diwan o ƴettiɗen coktirde ɗe ganduɗa kay koko yuti eɗen ɗon keblor ɗe ganduɗa ɓe mbaɗanomo ɗum caggal nde ɓe ngakkano ɗen ɗon keblorɗe kamɓe noon ɓe kolliti e weltare mabɓe caggal nde ɓe keeɓi ɗen ɗon keblorde e on nden ɗon jeere tawatede toon to jum. en kettoto hen biyeteɗo Ablaye Ali Pam ko kanko woni hoorejo commission toppitiɗo ko yowiti e gestion nden ɗon jeere
o jokondiri koye musidɗo meɗen Saydou Mamadou Dia. sonertuno so sami hocce Allah waɗi eɗen dago e duuɓi ɗiɗo foof eɗen mbi e Allah hokkani en ɗo pirliɗen Allah hokkani en ɗo jaaɗen ɗo suturo Allah waɗini en e rewni e juuɗe mairie o ha en dañi duusuji tesi pul hande woni ñalawma mo ganduɗa eɗen totte coftirɗe pour mbaɗen ɗum comme no goto fof yo waɗ ɗum comme no suturo gonɗo galle mum toppiten ɗum laaɓa toppiten ɗum peewa kala garɗo kadi wasa tarade e saro duusuji mbaɗirako pour yimɓe ñaaga kadi yimɓe addoɓe ɗo hankkadi mbalit kala neɗɗo gonɗo e jeerde yo moftu mbalitum subaka fof oto o maare o toon waɗe yuppe hen mbalitum kala jaam restaurant jaam tangana gonɗo e jeerde aɗa jogui ndiyam ɗaɗa ruufa ƴeew ruufo e banggue goɗɗo ɗo hankkadi toppite ɓaade ko ɗo woni gueɗal garbinimal saabu sa maahi galle nde ala tarode ali maahi galle mbo ala wañ on galle hewani julde ma hewani labde ma hewani uurde ɗum ɗon tinnuɗen moni e meɗen foof yo jaggu ɗum waɗa ko kañum jeeyi yo jaggu ɗum waɗa e denal muɗum yo Allah hokki en naftorade ɗum ko juuti ha goɗɗum e goɗɗum tawa en ɗo le maire le secrétaire municipal et responsable jeerde nde fof nen ɗo daari kala baɗɗo hen ko wona ɗum eɗen jogui service aji compétent gendarmerie nen ɗo service d'hygiène nen ɗo kala neɗɗo noon toñƴo laamu ɗum hankkandi wonti hakkude men laamu kala ko waɗa hoto wittinani ala fof hanki mbo yettaka restaurant tangana jibiteri koyngalam fuuna nofuru muɗum mi haalini jomumen ɗo hankkandi hay mbalit jam mbalit yo ko mofte ha nanon tracteur o ari ma auto ari juppi on mbalit o laaɓal ngal kañum woni afo ngalu so ɗo laaɓani kala jaaɗo ɗon kadi rafiji fof duus oɗon gandi woni duusuji ɗum noon tinnoɗen ballude hen goto fof waɗa ɗum ko kañum jeeyi jagguiri ɗum ko hoore muɗum duusuji ɗi ko ceernaɗi waɗa tati banggue funnague waɗa tati banggue hirnague waɗa wiya duusuji rewɓe e duusuji worɓe ɗum noon gonɗo hen noon kadi wonko mairie o haalde won sarɗiji sarɗidira ɗum kadi wirinani yo waɗiri noon so waɗiri noon enen fof ma en jiihen koye men enen fof ma en pewndiri hen. Vous écoutez Pinde Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. gasi haalaɓe ceerre kabaruji meɗen nder leydi joni paɗen koye kabaruji caggal leydi. Pindi Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Pindi Radio. kabaruji caggal leydi pudortoɗen ko toon to leydi Mali kalen e ko yuwiti e nden ɗon fedde jihadiyankoɓe wiyetende zinim jokkodirde e Al-Qaida toon to leydi Mali kamɓe noon ɓe kabri e on ɗon vidéo mo ɓe ɓayyini e ñande talata kikiɗe nde 17 nduɗo lewru ndu gonɗen ɓe jaltini vidéo on ɗon vidéo noon arti ko e on ɗon embargo mo ganduɗa kay ɓe mbaɗi ɗum décrété ɗum koko yewiti e gaddugol ndelam kuɓɓam jiɗɗugol ɗum toon to caggal leydi naw ɗum toon to leydi Mali kamɓe noon ɓe kolliti wonande ke on ɗo embargo fuɗɗi ko gila lewru septembre gila e darorɗe lewru septembre ene wayno noon e wiide mabɓe won kabaruji e biyoji wonande kay kamɓe jihadiste en ɓe guitti on ɗon embargo kono noon kamɓe ɓe kolliti wonande kay ɗum ɗon ko kabaruji kummiɗi e ɓe ganduɗa kañumen goni laamu leydi Mali ngam etade kode convaincre ɓe ganduɗa kañumen goni e population mo leydi Mali ko yewti e guittugol on ɗon embargo kono noon kamɓe ɓe kolliti wonande kay on ɗon embargo nene jokki kadi maɓe ɓeydu sattinde ɗum to leydi Guinée ene wayno ko sunare woni toon ɗum ko caggal nde yoga e biskul leydi Guinée teska wonde kay e mbaɗi ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewani e lawol taw ko ɗalle suudoru ummade ɓe toon to Conakry yaade ɓe ha toon to leydi Mauritanie walla ni ha toon to leydi Gambie ngam ƴettude ɗen ɗon laaɗe ɓe mbawa yaade toon to dunde Europe hollitama noon wonande kay yimɓe heew ganduɗa kay ko jibinande leydi Guinée ummiɓe toon to Conakry koñumen goni ko majji oɗo saaha joni balɗe bandum ene jiile e jiitaka ɗum noon addi e jibru kam e kulhuli wonande kay yoga e ɓesgol ɗi ganduɗa kay ene tawe e toon to leydi Guinée e Conakry to République démocratique du Congo toon noon ene wayno armée mo leydi Congo komɓe kay ɓe kabri wonande kay ñande 19 nduɗo lewru ɓe mbaɗi reprise won tan ɓe kefti on ɗon localité biyeteɗo Katoyi noon wonno ko e juuɗe ɓe ganduɗa kañumen goni mouvement M23 toon to République démocratique du Congo on ɗon nokku noon tawate ko toon to banggue funnague e leydi ndi ɓe gartine wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni koni koɓe e leydi ndi kañumen mbaɗi dénoncé on ɗon passage ko yuti violation wonande kay on ɗon sachet de faux mo ganduɗa sifodiranoma hakkude Kinshasa kam e den ɗon groupe aji ganduɗa kay
ko groupe aji politico militaire nganda kay cifina ɗum ñande sappo e joyi lewru nduɗo ndu gonɗen ton to Qatar ngam ko yuti e gartirgol jam kam e nanodiral ton to ganda kañum woni république démocratique di Congo gasi ha laaɓi ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni joni e jabanet kabaruji coftal balle. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal balli e Pindi Radio. kabaruji meɗen coftal balli pudortoɗen ko e ko yuti alhaali cérémonie CAF Award ñalawma hanki o walla mbiyene kikiɗe hanki o hokkutama ndin ɗon jeenaɗi ganduɗa kay fewti koye pettowo dunde Afrique ɓurɗo mantindede hitande hikka nde ene wayno noon omo ganduɗa kañum woni ɓiɗɗo leydi Maroc o Achraf Hakimi pettowo toon to Paris Saint-Germain ko kam suɓa wonande kay on ɗon meilleur joueur africain o waɗi succédé noon woni o lomti ko mo ganduɗa kañum woni ɓiɗɗo leydi Nigéria najo biteɗo Lukman ɗum ko caggal nde o waɗi on ɗon saison payodinɗo toon to ganduɗa kay kañum woni club makko mo Paris Saint-Germain caggal nde o ƴetti on ɗon Ligue des Champions o ƴetti kadi ɗum ko ganduɗa kañum woni Super Coupe d'Europe watti hen championnat mo leydi France kadi o fetti on ɗon Coupe de France hani e on ɗon Coupe du monde des clubs ko kanko noon woni mo ganduɗa kay woni ɓiɗɗo leydi Maroc najo mo ganduɗa kay waɗama sacré on ɗon meilleur joueur africain ɗum noon witi ko e nde ɗo hitande ganduɗa kay koñum woni hitande 2025 on ɗon cérémonie noon o waɗi ko ñalawma hanki o so tawi en gummima on ɗon fannu kalen e ko yuti alhaali kippo gendijo mo leydi Sénégal caggal on ɗon fenêtre FIFA mo ganduɗa kay waɗi leydi Sénégal ko yuti on ɗon classement FIFA Sénégal wasi jonde wotere ɓe gummima e 18e ɓe paati e 19e ɗum ko caggal on ɗon défaite mo ganduɗa kay leydi Sénégal heeɓi ɗum contre Brésil kono noon ko yuti alhaali e classement mo FIFA ha joni kam en teska Sénégal nden ɗon darde muɗum fayidinde ko yuti on ɗon top 20 mondial bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi Radio ko ɗum ɗo wonno komin kam noon rubinanade kabaruji men e ɗemgal Pulaar e ñalawma hande o en jetti en jarni dendagal wonnoɓe hen juuɗe men ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettiɗen e Lazare Bassar to jogori kabaruji en jetti ɗen kalirɗe cimodirɗe meɗen e oɗo saaha en jetti dendagal rédaction mo Pindi Radio en jetti Seydina Oumar Boun Khaddam Diop toon to karallagal ngal adi meɗen e kabaruji wonata ko janggo so gen haaji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kamɓe rewidade programme uji ɗi Pindi Radio Allah jarama on jarama.